wonko jarani ɓe mbaɗi ɗiɗo radioji beele jarana fotani jarande men eɗen mbaɗen ɗiɗo radioji so neɗɗo waɗi radio ganduɗa feccani en gueɗal mbaɗen ɗo e sappo e jeeɗiɗi radio Pulaar mbaɗen ɗo e télévision ngaji tati walla nayyi eɗen jogani ɗum feere eɗen jogani ɗum kopporeji saabu Haalpulaar en fof mbasani Haalpulaar en hande hay goto ɓurani ɓe aldude e nder leydi ndi Haalpulaar hay batte ala ko wiya an a heɓata ɗum saabu ala ɗo winda kono noon ko kañum woni o daraki ha heɓa ko foti hebde ko so tawi ñande ƴakkuru luɓam ñiiƴe ala enen tolni e nder leydi ndi mbimi so tawi neɗɗo fadata tan ko ha wiye ɗum ɗo ko gueɗal ma nda ko ɗone to rumata o heɓata ngal gueɗal ngal wonɗo gueɗal heɓetake feccetake tetete wonɗo ganduɗa ko ƴiƴam heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko fiyande heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko tampere heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko feere e gandal e punti heɓata ɗum kono noon e heɓoro foof enen e nder leydi ndi ko jiɗɗen hebde fof eɗen poti wawde hebde ɗum saabu goho en pamɗani e leydi ndi en jasani e leydi ndi so wiyama anduɓe hay goto ardaki en wona ganduɗa to Toubacary to wona to banggue ganduɗa Qur'anil Karim duɗe gonɗe ɗe ɗo kanje foof no ɗe potiri duɗe ɗe foof ko enen kuɓɓiɗe ha gasi hayso woɓɓe gari lanki men enen kam kuɓɓi duɗe ɗe so banggue ngaalu enen ɓurno ɗannade won ɗanniɓe joni kono hay goto ɓurani Haalpulaar en ɗannade wanno en ɗannade ko yiloyade ko dañƴen te enen fof en dañjani kono enen fof en mbasdani te ko daña ko eɗen jetta hen Allah kono noon wona goɗɗo haaɗi men gueɗal ko enen kadi koye men kaɗirɗen koye men noon ko en ndentani en ndentani jahama an Allah ma fewi jahama an Allah ma fewi a jarama Cheikh Tidiane an haalama yooɗi feewi oɗo noon mana ko suka mana journaliste ko jolfo wonɗo en mana ko nder galle o wiyete ko Elas Papa Ngagne Ndiaye ko ɓi mana Boukounta Ndiaye o wi ko hanki radio oxygéne fonno wadde mana anniversaire muɗum hitande muɗum hanki dañi mana hitande hande ça fait l'occasion a ari ɗo en mana e nder radio he aɗa waɗa yewtere mana Pulaar o wi an Tidiane an holno jiruɗa radio oxygéne taw ko radio communautaire ene waɗa bref Pulaar ene waɗa émission ngaji Pulaar e nder diwane an holno jiruɗa radio ngo janggo muɗum eyi ko noon kanko musidɗo ɗo Ndiaye ko haali ko weeli en no feewi no feewi no feewi saabu ko namni kombo foti ɗum namnade radio oxygéne minen amin keɓtiri ɗum waɗi amin keɓtini radio oxygéne ko c'est une radio plurielle ko radio ganduɗa hoorema baɗɗo tenir compte d'une diversité culturelle ethno-culturelle eyi so waɗi mbeɗa haala ɗemgal tubankore haw nan no foti foof bandiraɓe jaafo ɗum noon saabu so tawi ganduɗa ko radio oxygéne ne jogui ko tubako wiyata ko souci d'équilibre et d'équité ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa wande mana saabu ɗemgal fof gongal ɗo yete e nder diwan Pikine ɗo hattan haalirde nde haɗata ɗo ɗemgal fof ne dañi ɗo yete gueɗal mum aɓe mbawno wadde ardiɓe ɓe ne mbawno wadde no radio ji keddi ɗi mbaɗi ni o uddude tan ha tiiɗa tama ganduɗa hoorema e coktirde mbiyen Pulaar natata ɗo ɗemgal mbagal ɗo natata ɗo kono noon radio oxygéne minen amin kettini ɗum somin jaaɓi arde hamin jooɗo ɗo waɗi ɗum ko ina sokta ina yaña Pulaar ne haale ɗo min gari ɗo ne gassa so wonano Pulaar ne haale ɗo e feccere min peccande tawa ganduɗa hoorema min garatano ɗo ɗum noon radio oxygéne yo Allah sellin ɗon amin paamiɓe amin kettiniɓe te amin duwonoɓe a jarama Tidiane an Papa Ngagne Ndiaye ha joni o wi koye ma namdade hande Tidiane an aduna Allah fo en andi mana hol Tidiane an ko animateur mo ganduɗa ko mawɗo ko journaliste mo ganduɗa ko cuɓeteɗo e nder journaliste uji wiye o moni ko oɗo woni Cheikh Tidiane an o wi an hande beele e nder gurdam ma walla e nder ɗo tolniɗa ɗo e sukaɓe ɓe ganduɗa ene keedi caggal ma taw ko janjankoɓe Haalpulaar en ene kuufma beele aɗa heftini sukaɓeɓe janggo e jaam so tawi Tidiane an ummima ɗo henna ene woodi mana sukaɓe ganduɗa ma daro mana darde Tidiane an nde e nder leñol he walla an holno jiruɗa hande sukaɓe ñemtinoɓe ɓe sikki ala e ɗum saabu ne weltini mi woɗɗintani saabu mbeɗen huccodiri ganduɗa e Oumar Doro Kume mbeɗa andi ala ko Tidiane jogani ɗum hay batte wona dow wona less mataw ko teddugal tan manggu feccude ganduɗa hoorema neɗɗo teddugal nde tawno ko ɗum jangguine ɗen kono wona ko suuɗi wona ko feeñi hay batte ala ko Tidiane ganduɗa hoorema ɓuurma wona dow wona less sen ƴeewi sukaɓe meɗen ko wayno Mamadou Ly en ko wonɓe Jamono FM ko wayno ganduɗa hoorema Diallis en ko wayno Moussa Diallo en e woɗɓe to haalirde dow le Sénégal to e ko way noon somi wi mbeɗe limta ganduɗa heewat kono sukaɓe wonɓe ɗo wawɓe jangguinde Tidiane an
ɓurɓe tijane ganduɗa hoore ma sembe ɓurɓe ɗum gandal ɓurɓe ɗum yiilade ɓurɓe ɗum humpito ine mbayno leydi sikki ala e ɗum tijane hande hayso tawi woni suuɗimo leppi leydi wirnimo sikki ala mbeɗa andi somi lelimo e gaskam somi lelimo mi ɗanoto tawi ko ɗum tan haɗata mi ɗanade ala mi ɗanoto saabu mbeɗa andi min goppi caggal ɓe ganduɗa pofata leñol ngol kadi ne jarani ɗumen hunde foof sikki ala e ɗum toon ala caɗele heddi ko sembe moɓe dokkate heddi koɓe paame heddi koɓe mballe tigi tigi kono noon to banggue ganduɗa joganade ɗum coppal joganade ɗum gandal joganade ɗum pellital so tijane lelimo e gaska mum hayso ko hande o somi lelimo mi ɗano jarama an hallama fewi ko wona ɗum ko tisane an eɗen gandi tisane an mana ko guendiyanke e nder aduna hen e dow leydi ndi e less asmane Allah kadi eɗen paami tisane an so haali ene nane saabu ko haalata ko o fawata mana koye tempa yimɓeɓe ko wona ɗum ko tisane an hande eɗen keftini e nder leƴƴi ɗi won gueɗal gotal enen leñol men he ala e nder leƴƴi he saabu sen duttima hande e nder leƴƴi meɗen o ko pullo o ko toroɗo o ko baylo o ko bambaɗo ɗum ala e nder leƴƴi goɗɗi ɗi beele enen ɗeɗon gueɗe so tawi en dewiɗe ala seeɗa ko jogori ngakkinde e nder gurdam meɗen walla an kam hollo jiruɗa hande ɗeɗon kinde holko mbawɗa famille ɗon bandiraɓe haaɓe mbawa wurde koye mabɓe taw kinde ɗe ala ko mbawi ngakkinde gurdam leñol ngol e yoɗen ɗon kille ɗe mbawata ngakkinde ganduɗa e gurdam leñol ngol tan ko tawa yimɓeɓe paamani saabu ɗum fotani wonde keeri ɗi ganduɗa ne kaɗa yimɓe famodirde walla ne kaɗa yimɓe gollodirde ko juuti koko pulago ko tiiɗi koko pulago ko yimate koko pulago ko woodi koko pulago ko heddi koko pulago ɗiɗi mi firta ha laaɓa so tawi en ƴeewi ñalawma hande o wiyama o ko pullo tan pullo o hasbirte tan ko kanko de ko pullo ganduɗa durowo ko gaynowo on tan wiyete mataw pullo kono noon cuballo o ko pullo toroɗo o ko pullo sakki o ko pullo maabo o ko pullo mi firta ha laaɓa toroɗo wonko firti ko pullo ko adi ko foof heddi noon so juuli ha gasi tawde kamɓe ɗi jammuɗo ɓuranil karimo dekka juuɗe fulɓe ɓe ganduɗa aynoɓe duroɓe ɓe gona wiide ƴeew neɗɗo toro mbo yiyani a neɗɗo ka heɗ toroɗo ganduɗa neɗɗo ka torto ko mbo yii ɓeeɗa juuɗe taɗa dekka juuɗe hin toro mbo yiyani eyyi ɗum noon torade nde ari so wiyama ganduɗa o ko gawlo o awloto leƴƴi ɗi fof gawlo awlo ɗum noon tawɗo awloto wiyama gawlo oɗo so wiyama bambaɗo fiyaka e keeci ko pullo inni o fiyaka e keeci o remata o duggata mo jogui bete mo jogui doole o wiye bambaɗo o fiyaka e keeci ɗum noon ko bambaɗo ko feeña o liggotako so wiyama sakke o sakkata ko alluwal ngal o fawa hende de ganduɗa guri ɗi o fawa hende de paaka o taaƴa ɗum noon ko sakkata ko ɗum waɗi o wiya sakke ko pullo innimo labbo o fayata ko ladde o laboto ko lekki telki pewki o waɗa ɗum ganduɗa hoore ma undugal walla o seha hende te laana walla o seha hende de ganduɗa hoore ma pendirgal walla o seha hen o seha hen bata fulla walla o seha hen ɓiɗɗugal ɗum noon o laboto ko lekki moƴƴi pewki ɗum noon labbo o laboto so tawi o yeehi ɗum noon ɗum waɗi o wiya labbo so wiyama cubballo ko karallagal on saaha hewani yimɓe ko wasaɓe gona woodaɓe neɗɗo yaha itta heeñere lekki ine wiye gawdi itta ganduɗa hoore ma ngol ɗon ɗaɗol huuɓa jaygol ha gasa ɓuccengol waɗa hangol hera fawa ɗum e dow hayre yiiga e hayre he ha seeɓa wayano ko wiyete ko laga noon wonande ganduɗa hoore ma o jibinaɓe guure teeruɓe ganduɗaɓe laga cuballo on saaha walla hayso wona subalɓe awannoɓe ɓe e calli aɓe jogotoɗum ko wiyete ko dondorgal ɗum ko koyli ɓe mocca ganduɗa ɓoggol ɓe mbiyat ɗum ko doggol laga o ganduɗa sette banggueji ɗiɗɗin kala seeɓa haɓɓe e doggol so tawi neɗɗo jaggi liiru yulde ganduɗa ko wiyete ko laga waɗa ɗum e doggol dondorgal ngal haɗa doggol ngol yoolade ɗum noon so tawi wimo yiigui ha woni ganduɗa laga o daro e fumre wonanɓe jibinaɓe guure teeru ɗeɓata wade ko so yeehi ha ilama are doktude a darimo e fongo maayo tawa ine waɗi ko wiyete ko siw ko ɓeɗo mbiya hiisel woɓɓe ɓe ganduɗa mbiya ɗum ciiɓe on saaha so tawi a darima ndiyam ɗam ko keelalam jaago wayno ɓeeso ina yahane wonde e ɓiɓe mum ndiyam ɗam ko keelalam aɗa darto hen cuballo oɗo dari ɗo ko pullo wonnode tan o timpo so timpimo tan andi watta ko cuk so waɗi cuk o yuwi noon o balloto wiyi on dari tan wiya cuk tan de ballo ɗum noon ko ɗo ari eyyi kala ceɗɗo sa nani wiya ceɗɗo ko tubako wiyata ko bariolage ko arduɓe politeŋel nde ɓe ummi ganduɗa mande ɓe ndewi haaɓe gaari deeni birom ndaw ɓe naati ganduɗa calɗi ganduɗa Fouta ɓe ummi on ɗon saaha ɓe kaɓa e tooro ɓe ɓenni ɓe kaɓoya ganduɗa e nder diwan halayɓe
ɓe ɓenni ɓe kaɓoya e nder diwan ganduɗa law ɓe ɓenni ɓe kaɓoya yirlaɓe hebbiyaɓe taniraɓe Idi Demba e Nago Demba ɓe kaaɓe mumen ɓe jooɗi cerde petlaji ɓe ɓenni ɓe naati e nder boose ɓe kaɓa ɓe ɓenni ɓe naato e ganduɗa hoorema e nder guenaɗe ɓen ɓenni ɓe payi ganduɗa damga ɓe kaɓa ko leydi koddi ɓe koɗi eyyi ɗum waɗi nde satigi ganduɗa hoorema fiiloytenowo gande ŋable ɗum ko waɗi satigi ɓuuri ganduɗa wonde ko toɗete diwan damga fay boose fay guenaar ala satigi sona ga e gajak satigi hewani jimde ganduɗa diwanuji keddiɗi ɗi ɗum ko histoire eyyi ko hollude tan ko ɗum tidde ko kala leñol ngol jiiɗa ko pullo indi ɗum nde tawno ko juuti ko pulago ko yooɗi ko pulago saabu sa ƴeewi ɓe ndewi haaɓe gaari deni birom ndaw ɓe naati ganduɗa calɗi ganduɗa Fouta ɓe ummi on ɗon saaha ɓe kaɓa e Toro ɓe ɓenni ɓe kaɓoya ganduɗa e nder diwan Halayɓe ɓe ɓenni ɓe kaɓoya e nder diwan ganduɗa Law ɓe ɓenni ɓe kaɓoya yirlaɓe hebbiyaɓe taniraɓe Idi Demba e Nago Demba ɓe kaaɓe mumen ɓe jooɗi cerde petlaji ɓe ɓenni ɓe naati e nder boose ɓe kaɓa ɓe ɓenni ɓe naato e ganduɗa hoorema e nder guenaɗe ɓen ɓenni ɓe payi ganduɗa damga ɓe kaɓa ko leydi koddi ɓe koɗi eyyi ɗum waɗi nde satigi ganduɗa hoorema fiiloytenowo gande ŋable ɗum ko waɗi satigi ɓuuri ganduɗa wonde ko toɗete diwan damga fay boose fay guenar ala satigi sona ga e gajak satigi hewani jimde ganduɗa diwanuji keddiɗi ɗi ɗum ko histoire eyyi ko hollude tan ko ɗum tidde ko kala leñol ngol jiiɗa ko pullo indi ɗum nde tawno ko juuti ko pulago ko yooɗi ko pulago saabu sa ƴeewi nay lamu ha to annabi Nuhum en calsaltiri ndewni ndi ɗonede ha yettino boɗowal makam e jaaliga makam e mbuulu makam e awgale e jandoji makama e ko yalti ɗo ko fof ko fulɓe sa welama mbiya ka toroɗo sa welama mbiya ka cubballo sa welama mbiya ka sakke walla ka labbo walla ka maabo kono sa yalti keeri leydi ndi notoɗa kay hinde pulago ha garta hay ko wiyete ko maccuɗo koko ñawna ko majjuɗo wiya holko waɗi ɗum neɗɗo an aɗa jeeya e ngo wuuro goɗɗo ari tawino ɗo haaɓema o dahimo o foolimo o nawimo nokku makko mo nawma o sa yeehi toon ka majjuɗo bande ɗum noon an ka majjuɗo ɗum woni majjuɗo so neɗɗo wiyama ƴeew tan o jiyaɗo so neɗɗo wiyama jiyaɗo mettina sa nani wiyama oɗo ko jiyaɗo ko jooɗo ha ɓooya wiya onon kam kaari oɗo kanko de hol fedde makko ɗo ete wuuro ngo duuɓi makko ɗo yarata wiye o de ko jiyaɗo ni min jiirimo min ganda yummakko min ganda ba makko ari ɗo ede gila hay goto anda ɗum noon kala ko yiya ko pulago ini ɗum kono ko juuti ko yooɗi ko yimate ko pulago ko ni tan wayi a jarama tisanal mbaɗan yotan ɗo ɗon ɗuma ndu fuɗɗi wultiɗo ko ɗon rem ko ɗon mana heure ji gaari haɗo kaɗono saabu mboɗo sikki mana en naati e heure jenne sabu fodde mana hojomaji ɗi saabu mana ko 25 ponɗon ummade ɗo henna namdolam battidingal tan hol conseil mo dokata animateur uji haalpulaar en walla woɓɓe ndendinana kam ɗum kaɓɓana kam ɗum taw en yaawi taw koye pulaar kadi e seeɗa français pour bandiraɓe woɓɓe ɓe ganduɗa enen jooɗi ene ketto mana tijani han eyyi ko raɓɓiɗi ko tan Oumar Doro minen ni haade min garde ɗon alay saago min jettuma nde tawno amin jetta Allah min jettuma ala hasidagal sinno joni wonno ganduɗa hoore assalamu aleykum neɗɗo feccata ɗum hoore mum kono noon so tawi Iblis feccima ɗum feere ala ɓamat Allah wallima ñobbi ɓerde ma wona haside a rokki ganduɗa hoore ma teddugal ngal dokkuɗa ngal wona tijjano foti noon ala ko leñol ngol dokkuɗa ɗum min jettimo ɗum noon eɗen wiya dennangal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe ɓe eɗen gandi ne waɗi fedde jaydiyankoɓe fulɓe e nder dongre Afrique enen jaydiyankoɓe wonɓe ɗo ete nder leydi Sénégal e dumumnaji garoji ni eɗen foti noddodirde inchallah min noddodir on ɗon saaha jooɗoɗen jewtiden ƴeewen musulɗo mbaɗɗen saabu sen mbi yimɓeɓe ndentani tawde Allah waɗi fulɓe kam e nder dongre Afrique jaydiyankoɓe ɓe mbawi darnude fedde nde ganduɗa ko fedde jaydiyankoɓe e nder dongre Afrique leyɗele ganduɗa 36 e nder Afrique 70 radio ina foti enen e nder leydi meɗen Sénégal jaydiyankoɓe ɓe kañum ɓen ndenta sen mbaɗi coɗol gotol ma won ko jewtidɗen ko ganduɗa ɗum yahata jeere nanoɓe nani ko fotten yewtide ko fotten haalde ko ɗum ko haala nder suudu ɗum noon ma aroy so Allahu lamɗo en jetti kadi ɗe bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko ardiɓe kono radio oxygéne kamɓe ardiɓe radio oxygéne soɓe mbeɗano ko ɗum ɗo fof wonata so wonano aɓe jañi becce mabɓe ɓe keññi hen yimɓeɓe fof pular dañata ɗo gueɗal taka noon eɗen nodde ganduɗa hoorema jooɗoɗen nde ɗo jonde mbawen yewtude ko jewtuɗen ɗo Oumar Doro en gari hen ha ɗo sago Allah sago moon bandiraɓe heeɗiɓe Allah jarama on jarama min jetti on bandiraɓe tawaɓe on jarama hono Oumar Doro komi golle ma peewi ko ɗon dowaten ma taw ha sago salamu aleykum ɓe heeɗiɓe ha hande de kettoɗon ko haalirde ngen jankore ko ngolnumoɗo e Dakar lamorgo dowla Sénégal mbiɗen ndi ɗo
hono maître Adama Balde selmin giɗo men gonɗo ɗo ete hôtel méridien président so tawi o hettimo hono Demba Hammadi tawata ko woni welamo no hannirta ni sabu kanko waɗi promotion Demba Hammadi ngolɗo lefol nga paamon kongol maquette sabu ko bande pré enregistré woni ɗo kono noon ko ɗum maquette soit yaltude taw kono noon sabu ganduɗa hoore ma hoolare kanko fof e wadde hen e sembe makko fof o itti ganduɗa hoore ma maquette o ganduɗa hoore ma o totti men ɗum eɗen beltidira bandiraɓe ko adi ganduɗa ko lefol ngol ina yalta hande noon en duttima bismade ɗo miñiraɓe meɗen hono Oumar Doro Kume koye Jeewo Sall ɓe ganduɗa mbaɗi golle ha hande kelɗuɗe timmude e saaha ɓennu ɗo nde ɓe mbaɗi anniversaire ɗo oɗon paami radio jamono radio oxygène amin jogui toon ete yewtere mbiyat ɗum ko tuki mana ɗanngal yewtere wande fayide teɓe gollo toon golle ɗe ganduɗa hoore ma ne timmi ha ko ɗum ɗon waɗi ɓe mbaɗino erago yidde e nde yewtere nde dañi hitande bandiraɓe gara ɓe mbaɗa ɗon annama dadio ni bandiraɓe gara kawla ɗon ɗo complexe Léopold Sédar Senghor ɗo yimɓeɓe ummimo e johli kala gari kadi ne notadeɓe yimɓeɓe gari toon yimɓe timmuɓe ha hande leñol ngol holli tigui tigui kala ɗo pular dilli maɓe jaaɓe noto toon ɗum noon mataw konngol ñaƴata kay hunde ko jomum caggal nde ɓe noddi bandiraɓe notiɓe woda ko namniɗen ɓe Oumar Mignam Oumar Doro ko adi ko fof nde jiiɗon nde e nder ganduɗa hoore ma saalo jiiɗon ɗe ɗo ñantule jiiɗon ganduɗa ɓeɗo nguɗo cukagu jiiɗon ha hande yimɓeɓe ne jooɗi nde ɗo jonde timmude te kamɓe fof ɓe gari kay notade noddago pular te ko onon woni sababu hol ñalawma ono waye mon ñande hen jarama tijanan ko ardi kala mi salmi kala bandiraɗo biyo o mbimi e wimami wonɓe finnague hirnague rewo e worgo tawa kadi ko yirɓe dow leydi he waloɓe less asmane ko adi fo mi salmini mana bandiraɓe mana hettiɓe e wakko wona ɗum tan oɗon ñande ñalawma omo mawno no fewi saabu min nde ñami mana ñalawma to jooɗimi ɗo jimi tan mana tan ko Fouta ha laaɓi jimi mana ko pulagu e nder dunde Afrique walla ko pulagu e less asman Allah hen saabu kala façon ñantugal ñande moon ari ɗon ñande mbuɗum weltare mana koko mawniyam ha ganduɗa min sah a yi mana mi jagani mana micro ko neɗɗo goɗɗo mana jogani kam micro saabu mboɗa andi no weltare nde noon nde heewiri am ni somi jaggino mana micro gueɗe ɗe ene mbawi mana rufde saabu weltare nde ene mawniri ni on mbaɗi on ɗon ñalawma tawi yewtere mon nde timmini hitande bandiraɓe on mbaɗi erago te kadi nde ɓe notima moon beele nde ɓe gari ɓe noti on no jiɗirno ɗon ni ko noon wayi walla diwi ɗon walla ha hande wonno codiri ɗon tawa yettaki ɗon bandiraɓe nde min noddiɓe nde min ɗaminino kam somin noddi mana maɓe gar kono noɓe gardi ni haɓe gardi mana e dole nde ganduɗa minen min cikkano sah mana komin golloto ko mana heeɓi ɗon kono e noɓe gardi ni hundere nde koko heewi ha ganduɗa minen ha ɓuuri min doole eyyi min wonko jimi toon te ɗum heewani heewi so tawi halpulaar en kewni ko halpulaar en tan garata noto ɗumen ɗum noon ɗo wawi wonde fo tenkino ha e nder radio ji ndi halpulaar en ne kewno tawa hande ko halpulaar en bandumen tan gari noti kono minen nde min gari toon min jii ko darde nde dari ɗon nde bandiraɓe ha hande julfuɓe leƴƴi goɗɗi ɓe ganduɗa oɗon gollodo e mumen toon ina gari ne daadi ha tiiɗi kaale mon haalaluji joɗɗi ɓe gari kadi ne jaggani on ha hande oɗon coccodiri oɗon jiidi yumma eɗon jiidi baba ɗum ɗon ne holno dañirɗon ha ɗum waɗi no garɗon tan mbawɗon sañodirde e bandiraɓe tawa leñamago ala haaɓe mbawa ganduɗa gollodade mon ha heɓa ɗon hol secret mon minen ndemin gari ɗo nde ko adi foof ndemin gari minen wonko min gandiniɓe min mbiɓe ko haade hay hunde taw minen fof komin yimɓe haade radio ngo minen fof komin Sénégal naɓe dekete haade koɓe yimɓe komin yimɓe ko adi foof hamin poti manan ɓallodirde hamin poti yiɗodirde caggal kadi ko minen kadi ma ndemdi golle ɗe mone amen kala so fini dawata mana koye radio he dekete minen haade golle ɗe wonko min poti mana liggade wonko min poti liggade mana hakkude men saabu ñalawma haɗane goto kadi wona tan radio ngo rendini minen komin Sénégal naɓe koye leydi he min goni komin mana bandiraɓe ɗum waɗi minen min toppiti hakkude men taw haade mana liggey mana radio ngo ɗum noon Oumar Mignam golle ma peewi joni ko Jeewo Mignam kañum kaldanni hono Jeewo Sall amin dañi welanme noon nde tawno oɗon paami e nder radio ji ɗi elle wandiraɓe rewɓe ɓe aɓe ɗeeɓi yewede mi yi dental waɗino ɗo dental amarque association mondial des radio diffuseur communautaire gomo ganduɗa dentiɗo dendagal radio ji dowri gonɗi e nder windere ɗo ete 6s nde yimɓeɓe kawri toon ɓe mbi caɗele ne mbaɗi wonande ganduɗa hoorema caɗele rewɓe
caɗele rewɓe ɓe noon tengti noon rewɓe wonɓe e nder radio ji he ɓe mbi rewɓe wonɓe e nder radio ji ɗi tawa keɓani ganduɗa foddeji mumen tawa hande ina kiiɓa mana sanna ni keɓani ko foddeji mumen tawa dokkaka ko poti dañde ko joni o minen min jii e nder rendo Pular e nder radio ji ɗi so guila ɗo ete radio yummuyol ma ngol ha kadi ne nder radio ji goɗɗi ganduɗa hoore ma kesi gardi ɗi min jiyani bandiraɓe meɗen rewɓe e sikuruɓe ina ngari ne mbaɗa henede foddeji hono no minen Jeewo Sall no waɗata ni min jii tan ko worɓe ɓe ɓuuri ha hande hirjinde gueɗe kewɗe joni o holko waɗi cikkuɗa an e rewɓe ɓe nutitaki e noddago ha hande ɗiɗo radio ji te kadi ne ko debbo ɓuuri wawde haalande debbo bandum saabu ko debbo ɓuuri andude goƴa debbo bandum eyi mawɗo Tidiani ko waɗi fof mboɗo salminma mboɗo juuroma mboɗo salmina kadi ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe yiimi e mbimi e mbimami funnague hirnague rewo e worko min jetti Allah min jettima saabu waɗi sababu mo yettani sababu wawi yettude Allah ko nanɗa ko so tawi namnama min jogo coftal wonde e jabadema hen no fewi ɗum selli to batte rewɓe ro min e sikkam e miijam raɓɓu min mbimi ko min normalement emin poti darade darde nde worɓe ɓe daari nde saabu hande kala ɗo ɓiɗɗo gorko daari tan ɓiɗɗo gorko ne wawi ɗon ɓiɗɗo debbo kala ɗo ɓiɗɗo gorko daari ɓiɗɗo debbo ne wawi ɗon darade ko ɓiɗɗo gorko waɗata ko ɓiɗɗo debbo ne wawi ɗum wadde sikki ala hande anne meɗen no ko goto ko worɓe ɓe mbaɗa ko ɗum woni ko rewɓe ɓe mbaɗata ko umminde tan pulago normalement ina hani kala ko worɓe ɓe mbaɗi yo rewɓe ɓe tawtoro hen ƴetta juuɗe mumen mbaɗa hen so tawi wonde erago erama yo rewɓe nooto mbaɗa hen fodde mumen ko hani ko bon heddo noon so tawi wonde woni a felliti fellit sa felliti tan wonde a darano leñol ma fellit rewɓe ɓe poti wadde no worɓe ɓe mbaɗini no mawɓe Tidianani en mbaɗini ha hande woɗɓe ndewi caggal ma ha heeɓi ɗo yomin mbat noon min daro darde nde hande timma est ce que sikkani rendo meɗen enen mbimi e rendo men ne jogui caɗele en mbawi wiɗeɗen caggal seeɗa kono eɗen jogui caɗele famamuya famde debbo darade won nder rendoji ɓe cikkata mataw so debbo darimo won darde mataw woni kay burjude mataw won koɓe donki famde ɗum mi teskimo ɗum ɗeɓi ɓoyde seeɗa on saaha amin goni e nder guurte vacances to jum Elage Baba Mal so tawi heeɗima ɗum hande ma o miijo ko tiiɗi so tawi min jeehi waɗoyde théâtre ko wayno Guédé Chantier walla min jeehi waɗoyde théâtre ko wayno Hayre Law so tawi sukaɓe rewɓe ko wayno Dado Coumba Dia en ko wayno ganduɗa hoorema Mayrem Samba Diallo en ko way noon ko wayno ganduɗa hoorema Karwas en woni Keccel e Ñang en e woɓɓe waɓe noon so min jeehi joni min mbaɗoye théâtre ɓeɗo beele min jaaha min gonay ñagade jihnaɗo mumen waɓe no halfi Dakkel en e woɗɓe beele min jaaha min gonay ñagade jihnaɗo mumen min mbiya goppe kaari yo ar goppe kaari ganduɗa hoorema yo ar te jihnaɓe ɓe beele ko yimɓeɓe ɓe kersi tigui ɓe mbawa ha hande woppude ɓen ɗon ete ganduɗa hoorema sukaɓe jaaha wonno ɓe mbiyatno sukaɓe rewɓe worɓe gonda walla jaaha ne mbadda théâtre uji walla ne jaaha gure ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hoorema bonnore e gueɗe baɗe noon elle mataw ko gonɗon miijo yañgo so fattinama seeɗa addama ha e radio ji ɗi wonko haaɗi sukaɓe rewɓe ɓe mataw wellitade ha arde ene kala e nder radio ji ɗi saabu mataw soɓe gari ɓe kala e nder radio ji ɗi yimɓeɓe ne juuma woda no cikkiriɓe walla woda no ƴewriɓe eyi ɗum kadi ko ɗum gonga tengtinɗo koko selli saabu ko ɓuuri hewde ko gandanɗa hoorema hen ɓitta rewɓe ɓe kokoɓe ittaɓe to batte jinnaɓe to heddo noon so tawi an Allah rokkima an ka 40 leñol a ummima gam dadade wallude leñol maɗa fellit tan heddo noon an ganda ko gonɗa ko jaara koye dow muɗum paama ɗum ganda holko ɗum woni mbiɗen noon ko bonni moƴƴude kono so tawi woni inama aade kam gonɗo e less asaman sikki ala a mayat tan aɗa yiiya wadde wasi wadde fof foti heddo noon ko mbaɗata ko andu ɗum holko ɗum woni fodde ma e jinnaɓe maɗa aɗa wawi ɗum ittude haɗum timma gueɗal ngal heddo noon so tawi a woni a felliti joƴƴin jinnaɓe ma kalna ɗumen fof ko gonɗa koye dow muɗum ɗum ɗo min ko ɗum ummini saabu enen fandare meɗen hande moni kala hande paamo o faami fandare meɗen enen hande rewɓe ɓe yoɓe jitt ɗum ɗon hakkillaji mabɓe ɓe ƴeewa wonde réglude ɗum ɗon saabu ɗum wona fijirde début kam caɗele ina waɗa hen no fewi début ɗo puɗɗaniɗa ɗo alay saago an ɓiɗɗo debbo a daña caɗele hayso gorko woni saabu waɗa gummitto hen tan ara wima an ka kangaɗo ko jara ko jara ko e dow muɗum mara wonko dañata hen walla mara wonko nafanma hen ɓiɗɗo debbo goɗɗo arade maɗa wima walla an ka kangaɗo ɗum ɗo holko ɗum nafanma holko dañata hen gara e jinna ma mbiya walla ɓinguel ngel yiiɗi ko bonde
o gayni golle hankkadine wona toon fof eyi ko noon jeewo mbeɗa faami bandiraɓe joni nde mbimi Mariame Samba Diallo ko gueɗe chantier mi rutto seeɗa sawde ko jum kalannomi ko Fatimata Abda Diallo jinnomi wiide eyyi ko noon bandiraɓe mbeɗa andi mami ko noon Mariame Samba Diallo jum ala Mariame Samba Diallo gueɗe chantier jinnomi wiide ko Fatimata Abda Diallo o saaha ganduɗa woni ganduɗa hoore ma koto Mauritanie ndene nder théâtre uji e gueɗe baɗe noon ɗum woni misala mo kalmi joni o hono ko kalɗa ko gonga miiɗi amin kaala yewtere mawde wonno koto Wagadugu bandiraɓe debbo goto nan ɗon wiya aram jomne tawtorono ɗum eyi yimɓe ɓe ne mbiya so rewɓe mbi yo pote worɓe so rewɓe mbiɗo worɓe daari fof ɓe garɓe daro ɗon beele ɗum ɗo nete wona ganduɗa hoore ma jumri saabu debbo e gorko mbawa fodde debbo goto ne wonno e nder dental ngal o haali o wiye waɗi moon wiide emin mbawa fodde debbo e gorko mbawa fodde mataw ƴewɗon ko sembe ƴewɗon ko ɗaɗol walla ƴewɗon ko ƴiyal so tawi ko ƴiyal walla koto ɗaɗol te min mbawa fodde kono noon paamon tawde ko juuɗe ɗiɗi kaɓɓata ganduɗa duhol tuuba ko juuɗe ɗiɗi kadi ne ganduɗa hoore ma kaddoto wudere tawde noon wona ɗaɗol miijoto wona ƴiyal miijoto en paami ko hakkille miijoto ndege kawde ko hakkille miijoto hakkille o so tawi o nowa kay debbo o so o nowa kay gorko o ɗon kam ala ko wayli hen saabu hakkille o muulo o ko goto debbo ne wawi miijade gorko ne wawi miijade heddo noon to banggue sembe ganduɗa hoore ma to nder terɗe eɗen mbawi toon seeɗa ko jomiraɗo windiri en noon kono to banggue hakkille kala ko debbo wawi miijade ina gorko wawi miijade debbo ne wawi ɗum miijade kala ko debbo gorko wawi gollorade hakkille debbo ne wawi gollorade ɗum ganduɗa hoore ma hakkille yonti noon enen e gabbitoɗen e jamanu eɗen ero wandiraɓe rewɓe beele kamɓe koye mabɓe ɓe gara e nder radio ji ɗi aɓe mbaɗa hen e foddeji mabɓe yimɓeɓe ne jiiya e mabɓe jiiki ki ganduɗa beele aɓe gollo saabu hay to banggue worɓe to ne tampini ko gonga saabu won waɗoɓe gajare jaɓorguel gonga tawa mbiya ko ndinɗirago walla goɗɗum mbiyami gawlel gamaji eyyi ɗum mbeɗa andi ko firti so tawi mi sattani mi tawani nena mi tawani babam kono wonda wiyami gawlel gamaji eyyi ɗum noon ko gajade aɗa andi gajade ne woodi gajade woni gajade ganduɗa hoore ma ko jolfuɓe mbiyata ko ndiwa guertogal ka lora haajuma eyyi ɗum nanoɓe nani kono noon won sikkoɓe ha hande ñanden wonɗo dental wanno ɗo ete hôtel Méridien e maître Adama Balde tawi no waɗa yewtere goɗɗo wi ganduɗa minen gonno journaliste en hanki saabu minen ha hande komin mbi yimɓe ceere nde ɗum minen journaliste en e onon on gona gotum ñeñagu moɗon hanki on jarano ɗon ngu e journalisme jiitani oɗon bonne journalisme min gona awluɓe min gona ñeñɓe jahowo ne ñaago walla jahowo ganduɗa ne waɗa goɗɗum walla ne waɗa goɗɗum yo yaaru ɗum kono noon journaliste o alay saago taw ala yo Allah ne wawi tawa mo rokke walla mo waɗane kono yarani toon journalisme ko meccal journalisme mo ganduɗa arde ne haala radio ɗum ɗon ko gollal no golle goɗɗe ɗe mbayni to banggue noon rendo meɗen ne jogui ganduɗa banggue muɗum kadi ne to yarata kono yo yimɓeɓe cendu ɗum ko ɗum adduno ganduɗa hoore ma caɗele ɗe ganduɗa yimɓe ha hande won wonɓe radio ji boom yiye ganduɗa hoore ma woysa wiyayo ne kaala ɗum bamma lamato wuuro naggam walla bamma filete lefol ga an aɗa haala ga aɗa haala wonno yimɓeɓe jirata ɗum taw wona noon yaari ɓe dutto kadi ɓe ndindini yimɓeɓe foof ganduɗa hoore ma hinde woda to banggue radio to eyyi rewɓe ɓene mbeɗa sikki aɗa jogui erago potta erade ɗum beele aɓe jaltina ɗiɗo miijoji e nder hakkille mabɓe kamɓe sukaɓe ɓe jogo softene ɓe jogo cuusal ɓe garay ɗi radio ji beele aɓe jojjita hujjaji rewɓe saabu yo rewɓe gandu ko kamɓe jojjitta hujjaji mabɓe so hade gorko miijanadeɓe yoɓe keɓ fodde mabɓe yoɓe miijano koye mabɓe hade gorko daranadeɓe yoɓe keɓ fodde mabɓe yoɓe tinno ɓe daro e jojjidde hujja mabɓe ɓe keɓa foti rewɓe ndiwa ɗo goni ɗo kono noon ko kamɓe mbaɗata no ɓe ndiwri ɗon mi sikki aɗa jogui erago fewde eyyi erago ngoɗon emi selli saabu debbo wona sara e nder leydi he debbo wona sara e ɓiɗɗo gorko saabu hande sikki ala aɗa wawi ɗo jogade joni haaju maɗa jiiɗa ɗum humtude so tawi woni ɓiɗɗo gorko a darima aɗa wawi wadde feere foof donka yadani so tawi ɓiɗɗo debbo ina ɓallima ɗum ina wawi newade ɗum min jiiɗi min jiir ɗum hay sinno koye uroji e darɗo jombiɗo aɗa yiilo oro walla gara e jonde debbo totte jonde an ɓiɗɗo gorko goɓeɗa donc debbo wona sara faami ɗum wonko Allah rokki ɗum ha heewi rewɓe ɓe yoɓe paam kamɓe ɓe gona sara yoɓe dado ɗum ko Allah tottiɓe ɗum yoɓe dado ɓe daro no worɓe ɓe darorini ɓe itta haqqillaji mabɓe eko heddi kaari ko garowo ene wiya mini hen neɗɗo ene wiya min heddoro wiyede mbiɗen ko bonani boni ko wiyede tawre ko ɗum woni ko boni ko ganduɗa ko an aɗa faami ko jaara koye dow muɗum yiya ɗum yoto ko ɗum eɗum selli e dow maɗa sa felliri tan fellit rewɓe ɓe wandiraɓam rewɓe ɓe hono am min mbimi ko yoɓe gar ɓe dado ɓe mbaɗa no rewɓe ɓe hande mbaɗata ni
par ce que hande mi kono wayno polel talen bon ina gasa polel hande daranima ndogu gila hanki tawi hande arani ha ndogu heeɓi ɗo ina gasa taw polel heeɓi caɗele ha heewi har mo hedde ɗon a faami caɗele ɗe ɗon horo min calo ɗum min dañat ɗum tan heddo noon nangtorade hen tan fittano muɗum fellit tan gurdam tan walla mayde ɗum noon bandiraɓe mataw hono Oumar mi ñamni jogui kono ɓeyde hen min ko ɓeyden min ko heewani tan ko jarnade kala mana bandiraɗo mo ganduɗa a arino mana e nder anniversaire he walla a yiɗino arde tawa kadi won gantu jaggoɗoma ha a heɓani arde kala mo ganduɗa mana a arino min jettima min juurima mana min jarnimama ko wona ɗum ko tan mi tarto seeɗa mi jaltata seeɗa manan e ko deƴini min ɗo henne ko elle ko ɓoyani ko mi nani e mawɗo min tisanan ene wiya so Allah jiɗi jaabima omo yaaha omo juuri yo nelaɗo ko seeɗa tan jimmi tarade ɗo noon jimmi ko waylu sawru mbaggu ko min wonno e namdede kono joni jimmi namdede mawɗo min tisanan sikki ala soko tawi Allah waɗi ha yeehi a yettima a waɗi ko poɗɗa ko wadde ko a yettimmana ñaago an holko ñagontoɗa leñol ngol eyi so Allahu lamɗo jaaɓi ko adi neɗɗo kala kono noddito e mum e hoore mum yo tawe mum gundu nandata ganduɗa hoore ma kay seeno saabu mbino seeno way fof noon gundeji muɗum mbayata so tawi woni dimgal tawi mbabba ko naɗɗa nanoɓe ne nana ɗum so tawi ala ko heddi so wona tijani ari ha e jooɗimo e rawde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga ganduɗa hoore ma ñaganade hoore mum ñaganade jiknaɓe mum ma ñaagonde Allah addata kawral e nder leñol mbimi sabu leñol mbimi ne heewi doole kono ne sariti leñol mbimi inde Allah addata kawral nde Allah ƴellirta kadi ne leñol ngol ha jalba leera weyweyta daro dow en mbiyani yo pular fawo e aduna o fof kono noon ɗeɗen jiiɗi kala to soyna dow yo taw ko pular woni dow nanoɓe kadi nani ɗum ɗo de inchallah ko finde somi jooɗimo yeeso rasulu somi waɗani ɗum yo rasulu wiyam tijani an de ko mbinɗa ko waɗani sabu rasulu nana ko yimɓe kalata ko sabu ganduɗa o wirni guite kono kay ɓerɗe julɓe woni ɗum noon ko ɗum jogi noon ko mbeɗa jaabo hen ma taw a jarama tijane golle ma jooɗi peewi yo Allah waɗi mi yidude amin jaaha e jaam yo Allah waɗi ɗum mana haaju jaɓaɗo ɗum noon yo Allah hokku hen wonko jaraniɓe mbaɗi ɗiɗo radio ji beele jarana fotani jarande men eɗen mbaɗen ɗiɗo radio ji so neɗɗo waɗi radio ganduɗa feccani en gueɗal mbaɗen ɗo e sappo e jeeɗiɗi radio pular mbaɗen ɗo e télévision ngaji tati walla nayyi eɗen jogani ɗum feere eɗen jogani ɗum kopporeje saabu halpulaar en fof mbasani halpulaar en hande hay goto ɓuraniɓe aldude nder leydi ndi halpulaar hay batte ala ko wiya an a heɓata ɗum saabu ala ɗo winda kono noon ko kañum woni mo daraki ha heɓa ko foti hebde ko so tawi ñande ƴakkuru luɓam ñiiƴe ala enen tolni e nder leydi ndi mbimi so tawi neɗɗo fadata tan ko ha wiye ɗum ɗo ko gueɗal ma nda ko ɗone to rumata o heɓata ngal gueɗal ngal wonɗo gueɗal heɓetake feccetake tetete wonɗo ganduɗa ko ƴiƴam heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko fiyande heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko tampere heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko feere e gandal e punti heɓata ɗum kono noon e heɓoro foof enen e nder leydi ndi ko jiɗɗen hebde fof eɗen poti wawde hebde ɗum saabu goo en pamɗani e leydi ndi en jasani e leydi ndi so wiyama anduɓe hay goto ardaki en wona ganduɗa to Touba Kiri to wona to banggue ganduɗa Qur'anil Karim duɗe gonɗe ɗeɗo kanje foof